jawale mon bandiraɓe yiiɓi en koɓe Ayaw Pindi TV on calminama mone mon foof inde mum ha yetti yettode mum wonɓe e nder kamɓe bowal leydi Sénégal sikki ala ko humnude aadi hono kala subaka aadi amen e moɗon ko roɓido jayendeji ɗo e Ayaw Pindi TV nden hoolare noon nde en kaɓata kono kadi nde en tampata yettude e jarnuɗon sababude jogade on coftal e kala subaka kono kadi e yiide commentaire uji moɗon e nande kadi duwuji moɗon en mbiya allahumma amina e namde mon wonande banimen debbo Aissata Ndiaye machallah en kalino fodde balɗe ɗiɗi ne gasa tawi wone mon ɓe nanani mbiɗen wonde ko ƴettuɗo ko wiyete ko foftere makko ɗum noon eɗen ñagonoma tan foftere jaam en jeewama noon no fewi saabu junggo men ñamuɗo ko kanko eɗen gandi yewtata e kala subaka ɗum ɗon noon kanko Aissata Ndiaye ɗo woni e nder galle ɗo en calminimo no hannirta ni ko cellal noon jaggimo machallah eɗen ñagonomo tigui jaam duumiɗo allahumma amin ko wona ɗum bandiraɓe musidɓe tedduɓe caggal calminali ko jettor gun manam mo ganduɗa kay ko joguiɗo ɗo fuɗɗi mo ala ɗo haaɗi on jettor noon ne wayno jettirte ɗum ko jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗowo ko weela eɗo weela ende weela eno welira juurene nabi mouhammadin ya rasulallah sallllahu alayhi wa sallam mbiyen no gowɗen wiide e kala subaka assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu hande oɗo alkamisa ina woni nogas nayyi lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas eɗen gandi heddi tan e ko ganduɗa ko woni hitande mayde no wayno ko yontere wotere ɗum ɗon noon ko ñaganade moni kala tan balɗe juɗɗe e battane moƴƴe natanten koko yewti ko e guinol golle e oɗo subaka ma en natan joni joni o hono roɓiɗo jayendeji men holkoɗi piniri woni hen majji garti e seppo woni tan hofgo juuɗe ko ganduɗa ngo ɓeɓe ganduɗa ko nalankoɓe leydi men Sénégal hani e dilloɓe e fanno juɓɓini ko wiyete sitting woni hofgo juuɗe hollirde metti mumen e ko yewti pellitte e laamu leydi Sénégal ƴetti ɗum ko hanki wonno toon to place de la nation ex l'obélisque ɗo e Dakar kona ɗum ene tawe hen rafi coronavirus hani e toɓɓe goɗɗe ceertuɗi caggal roɓino jayndeji noon hono kala ñande alkamisa hande ma en gar e ko yewti e toon to caggal leydi Sénégal paɗen ko toon to république centrafricaine eɗen gandi ko balɗe seeɗa heddi e sumgoji mabɓe hooreji leydi on tuma noon ko fitinaji mawɗi teska toon ma en gar hen e gasirde ndeɗo yewtere e o subaka joni joni o en natanat roɓino men jayndeji e subaka hande o udditi e ngal ɗo damal ko jayde enquête noon wi haysinno tawi de kaaɗe mawɗe mbaɗama ummorade laamu leydi Sénégal ɗum ɗon haɗani ɓeɗon nalankoɓe leydi men Sénégal ha e dillaɓe fanno ne wayno mbadde ko weela hanki toon to nokku biteɗo place de la nation ex l'obélisque ɓe garti hen ko ɓuuri yaji ɓen ɗon nalankoɓe woni waɗoɓe rap ha joni e yimmoɓe e amoɓe wondude e ardiɓe ɓe ganduɗa ko nalankoɓe hani e joguiɓe walla jeeɓe hono boituji ɗum no wi kamɓe kala de hanki ɓe potti toon to ganduɗa ko woni place de la nation ɗum jeeyi sababu noon ɓe kolliti wonde caggal nde ɓen ɗon gardi e doole koye on tuma laamu leydi Sénégal waɗi taɓal caggal woni yaari caggal Youssou Ndour ko goto e nalankoɓe leydi Sénégal haysono tawi arani toon hanki kañumne kam holitama wonde jokki hono masalahaji muɗum woni e wadde hakkude mabɓe e hakkude ɓen nalankoɓe e ko wonde ha joni laamu leydi Sénégal so wiide makko noon ne wayno de o yewtidi e hoore leydi ndi Macky Sall holliti wonde ma addu jabol ngol ganduɗa ngol ko kay mantinigol fewde e ɓen nalankoɓe ɗo e balɗe ɗiɗi paaɗi kono ɗum ko Fada Freddy ko goto e ɓen nalankoɓe holliti wonde kañumen de jiiɗi ko gollude e golle ɗe ganduɗa de ko lawɗinade tawi kadi ɓe jiiɗa hono wattude yelade ɗin ko goni mabɓe jaaji ne tawe e hello jeeɗiɗi e nde jayde enquête jayde las koye on fannu ari hayso tawi koye konngudi dabɓe kiniɗi ɓe kolliti wonde de yidde mabɓe tan oɗo saaha hande kamɓe nalankoɓe ko yo uddite hono saluji de spectacle woni ɗo no ganduɗa en yuɓɓine hono jimiri kam e gamiri hani e jaɓɓade yeeɓoɓe ɗum ɗon noon ɓe kolliti wonde de ko nalankoɓe leydi men Sénégal hanki ne wayno jalti e mbadi keewal toon to place de la nation e on tuma noon Youssou Ndour Wally Seck e Pape Diouf wondude e Viviane Ndour ɓen kala tawtoraka hono ngal ɗon moɓodiral e wiide jayde las quotidien jayde quotidien le quotidien e o subaka hande kañumne ari koye haare gam haɓade on mboros covid 19 ɓe kolliti wonde de ko la fièvre du vaccin yidde wi tan de o saaha hande ko hakkillaji ne guddani wonande o vaccin biyaɗo ene haaɓo on mboros covid 19 ko ɓuuri hono ko ɓuuri ha joni vaccin ji sappo o saaha hande ine kay goni candidat gam ɓe ganduɗa kay ko witeɓe ɓe ganduɗa ko covax woni tan tambiɓe fanno gam ƴewde hol hen ɓurɗo ha joni moƴƴude gam wawde folde on rafi covid 19 e on tuma noon konngudi horeji leydi ndi Macky Sall ene tawe nder nden jayde so yidde wiide o saaha hande de o eri tan ko yo frontiére uji leydi men Sénégal ne wayno dow e less kala yo cembini ɓuura kadi wawde renede beele kay kala ko natata ɗo to banggue ko fayi ɓesguji ɗi ina ɓuura ha joni wawde andede holko ɗum woni ɗin konngudi makko ina tawe e hello tati e nde jayde quotidien le quotidien jayde l'observateur kañum e subaka hande o arti
e ko yewti e ngal kuulal woni momtugol hono viluji ɗi ɗum ɗon noon ɓe koliti wonde tan oɗo saha hannde ko pouvoir o yinnode muɗum kono kadi ɓe garti holko jeeyi sababude gueɗe ɗe kay ina bloki tawi jeeyi on blocage ko oɗon boros covid 19 ene tawe e hello tati e nde jayde l'observateur jayde vox populi e oɗo subaka hannde ene wayno arti e ko yewti ko e nder école mo ganduɗa kay tawate ko toon to wokama wiyete ko jaare ɓe koliti wonde noon ko professeur uji ɗiɗi kañumen nde wayno de tuuma hono ko wiyete viol fewde oɗo suka debbo mbo duuɓi sappo e jeeɗiɗi e on tuma noon ɓe mbaɗama ko wiyete ko déféré toon to parquet ɗum ko ñalawma hecciyanko ɗum ɗon noon ɓe mbaɗama toon tigui kamɓe ɗiɗo kala e o saaha ɓenayi ndun dumbirdu ene tawi hen dawrugol beyneɗo junggo less o kam tigui menno wonde horejo walla mbiyen maire mbo wuuro Dakar o wiyete ko Khalifa Sall hanki noon o fotti oɗo plateforme biteɗo doyna ɗum ɗon noon ko goomu ganduɗa ngu ene daari gam salade gueɗe kewɗe e on tuma noon wonkoɓe ñaguinomo yo ardo walla yo jeeye e gunɗon goomu kono kanko Khalifa Sall o holiti wonde de oɗo saaha hannde miijo makko de woni ko e sumgoji hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi e on tuma noon o holiti wonde yidde mabɓe kay ko moɓodirde dendagal yimɓe ganduɗa ɓe ko gongiyankoɓe beele eɓe dokka leydi ndi ko sohli ko e mabɓe on tuma noon artegol konngol so wiide ko yewti ha joni e to banggue démocratie kala to jiiɗa majorité o kañum ma heddo e laamade kono de opposition o kañumne kadi ma heddo e wodde ɗin ko guuɗi woni ko suuti hanki e nder nden ɗon jonde hakkude makko e on collective doyno jayde Le Soleil kañumne ñeeɗi konngudi seeɗa ko yewti ko e on ɗon nden jonde hanki hoore leydi ndi gardugol muɗum toon to boto jagorde toon to galle lamorgo ngo ko wiyete conseil des ministres e on tuma noon kanko mo ganduɗa ko hoorejo leydi ndi woodi ko faami wonde kay leydi Sénégal to banggue ko wiyete presse en ligne ina gasa tawi kay so ƴeewaka walla yurnitaka ma heeb ko yewti ko walla mbiyen ma yetto e ɗaɗi nderdiri leydi Sénégal ha tengti ko wiyete koddigal hakkude ɓe ganduɗa ɓe ko leƴƴi kono kadi e diineji ɗum jeeyi sababu noon kanko hoorejo Macky Sall yidde makko yo saaha tan koyo ɗin site uji kay d' information ne wayno jurnite kono kadi ƴeewe no gollirta e kala e saaha beele kay deftine e lawol e on tuma noon o eeri tan ko yoɓe ha joni mbaɗi ko wiyete ko sensibilisé woni yoɓe kay ha joni ƴeewe ɓe cembine hani e ko nandi hen ɗin presse aji en ligne beele ina mbawa rende ko yewti ko e fina tawa leydi men Sénégal ɗin konngudi makko jaaji ina tawe e hello tati e nde jayde Le Soleil quotidien national jayde Libération ari koye fannu goɗɗo nden ɗon de arti koye oɗo crash mo ganduɗa kay ko on kaɗolano wiyete ko Sénégal Air omo ganduɗa noon ko gardiɗo hono ANACIM oɗo saaha hande de kanko e ɗiɗo ɓe mbaɗama ɓe neldama ko wiyete ko hono tonto correctionnel manam ñawre mabɓe de ɓenninama e galle walla mbiyen e suudu towdu ndu e on tuma noon eɗen ciftoro hono accident on ɗon kan lana ndiwowo waɗino ko tolni e jeeɗiɗo hawruɓe e ladial e on tuma noon ɓe koliti wonde de kanko procureur wonde ɗum ɗon ko ɗum welsidare mawde nden welsidare ni woni koɓe garti e ko ɓuuri yajde sababu ganduɗa o ko biteɗo hono Maguey Maram Ndaw ne wayno kanko on ɗon tigui wonno DG mbo ANACIM o winoma de wonde yo ƴettu pellitte e fanno saabu kan lana ina wayno to woni ɗo ina ɓaadi bonde e dow weeyo ngo kono tan de so wiide mabɓe ɓe mbino maɓe jurnita ɗum kono ha ɗo hande lana kayene nde ɗum ɗon jurnitaka ko on saaha noon oɗo saaha holtama wonde o rewra ko yewti ko e welsindare konngudi kewɗi ina tawe e nder nde jayde e witende hono Libération jayde e Stade Quotidien e hewde uddude hono ko yewti roɓine men jayde hono kala subaka e oɗo ñalawma hande ɓe gaari koko yewti e oɗo ɓiɗɗo Sénégal naajo hono Krépin Diatta mo ganduɗa kay ko toon to Belgique o fettata o marki noon ko tolni e loggi jeenayyi e nder sappo e joyi mars e on tuma noon ɓe mbi ɓe mbaɗi ko namdal beele Krépin Diatta moƴƴi koye point d' attaque tawi wona e militaire mbo journete ɗo e leydi men Sénégal goɗɗum ko tawate hen ko coupe CAF San Pedro mbo leydi Côte d'Ivoire kañum ari ɗo e leydi men Sénégal toon to Thiès Foli Jaraaf loggol gotel e ndiga ɗum jeeyi sababu noon ɓe mbi tan ko Jaraaf wasi ndeɗo wolde hakkude muɗum équipe mbo leydi Côte d'Ivoire o ene wayni ko ɗum ɗo wonno ko tongunoɗen e kelle gadane e oɗo subaka hannde joni en natanat hono no kewɗen wadde e kala ñande alkamisa so artude e gotiri e leyɗele caggal leydi Sénégal ɗo e dune Afrique ha e toon to Europe walla ni e nder jokli windere nde hannde noon ko ɗo e Afrique keddortoɗen kono en jahata nokku biteɗo Afrique hakkundejo woni Afrique centrale e leydi muɗum witendi République centrafricain ndin ɗon leydi noon ene wayno de République centrafricaine so en pewniti ndin leydi ndi ene wayno ina wuuri fitinaji ɗo ɗo heddi balɗe seeɗa e ɗin sumgoji mabɓe ɗi ganduɗa ina poti wadde toon tawi ko sumgoji horeji leydi kanko mo ganduɗa ko Faustin Antoise Dera woni horeji leydi ndi e oɗo saaha hannde ene wayno ina huccodiri e candidat ji jonɗi gam etade ƴamtude lefol laamu lawol ɗiɗoɓol woni deuxiéme mandat kono de gueɗɗe kala koko
jiiɓi oɗo saha saabu bangui hani e diwan hakkudejo ina guuri piyande e condi hani e wargoji yimɓe foof noon ne wayno ko ɗum stratégie woni peeje ɗe ganduɗa ɗe ina sikka fewjiɗi ko biteɗo hono François Bozézé ɗen gandi François Bozézé noon kañum wonno toon horejo leydi e hitande ujunnaje ɗiɗi e tati woni ñande sappo e lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e tati woni 2003 warno koye coup d'état ha jibini fitnaji e wargoji hay ko nandi hen ɗum ɗon noon o ardima leydi ndi ha yetti hono hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ha hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e tati jafo ɗon woni 2013 wonno ko nogas nayyi lewru mars nden noon firti ko laamima leydi ndi ko tolni duuɓi 5 kankone kadi warno koye coup d'état kono kadi ko coup d'état yettimo e on tuma noon ina wayno caggal nde o dogi o mooloyi toon to leydi Cameroun ko ɓoyani ko warti toon to banggue lamorgo leydi ndi kono de wartuno ko yidde ƴamtude lefol laamu kankone o jeewa e ɓen ɓe ganduɗa ko foɗdirteɓe to banggue lefol laamu hono centrafricaine ɗum jeeyi sababu noon ɓeɗo ɓe ganduɗa ko la cour constitutionnelle kañum de ina wayno riwti onon candidature mbo François Bozézé ɗum jeeyi sababu noon kankone omo takka walla omo tuma o saaha ina wayno rendinde joguinoɓe arme ɓeɗo dirteɓe les ex hono mbi witeɓe ha joni anti blaka en ɓe ganduɗa ko nanguirnoɓe ko kañumen ko robeɗe en ina mbaɗa gueɗe kantoriɗe guila e wargoji ha e lebte ko ɓen tigui o joddi ene wayno o sembini ɗumen ko ɗum jeeyi sababu noon ɓen ƴettiti ko wiyete ko hono armée ina kay pella gam hulɓinde yimɓeɓe woto jeeya ha joni ƴettoyde hono kayitaji mumen ko wiyete carte électeur uji mumen kono kadi hulɓindeɓe ha ɗin sumgoji mbasa rewde lawol ko ɗum woni ko tuma ummorade e fedde gotagu windere nde kono kadi union africaine hani laamu ganduɗa ngu ko laamu Antoine Faustin Antoine Dera mo ganduɗa kam tigui woni horejo leydi ganduɗa ndi ko toon to Centrafrique ɗum jeeyi sababu noon hande leydi ndi ina jogana kulhuli beele ɗin sumgoji ɗi ganduɗa ko kanɗi wadde ɗeɗo balɗe jogorani dirtude leydi Centrafrique noon to banggue histoire eɗen gandi guila 1960 leydi ndi ko wurde caɗele to banggue ko wiyete guerre civile hayitata ujunnaje ɗiɗi sappo e tati woni 2013 nde kalden ɗo saaha nde rebelaji piññiti ɓeɓe ganduɗa ko anti balaka en e les ex Seleka woni ɓe ganduɗa ko Seleka en ɓe ganduɗa ina wuuri fitinaji hay ko nandi hen ɗum jeeyi sababu noon ina hulta walla ina hula beele ndi leydi kadi ha ɗo ɗo kalten jogorani ina wayno puncinade e ɗin fitnaji ɗi ganduɗa ɗi ina wowi hebde ɗum e kala e saaha ina wayno noon ko ɗum ganduɗa ko namdal ngal moni kala ina namdo hoore muɗum ɓe ganduɗa ko faniyankoɓe to banggue toon to république centrafricaine ina jogui kulhuli ina jogui jorto ɗum ɗon ma ɗum wat kono noon foof de ɓeɓe ganduɗa ko joguiɓe laamu ngu koliti wonde ɗum haɗata ɗin sumgoji wadde haysinno tawi won e mabɓe dartini ko yetti meeting aji mumen ɗi kewno wadde kala e saaha sababune kulhuli ɗen ɗon piyande kam e kuuri e condi gonɗi e jorade ummorade ɓeɓe ganduɗa ko anti blaka en enoɓe noddiri ko yamirore mo ganduɗa ko François Bozézé kuɗi konguɗi mbaynortoɗen e oɗo subaka hannde aadi men ko altine wonata saabu janggo ko férié eɗen gandi ko nogas joyi e lewru décembre en dawata ɗo so Allahu lamɗo jaaɓi wadde en jokkat ha altine so Allah jaaɓi wadde ɗen ñagono bandiraɓe e jaam duumiɗo en jetti to banggue e karallagal walla to banggue caméra o mo ganduɗa ko Mansour Sow alias Thiad aadi men ko altine no mbimi ni yo jaam ñallu